Yeah, si, ankon problème ma gayan? Yeah, mi ngi famo système on bay. Yeah, ko woni ko fulo problème wala? Waaw, wallahi. Non, il faut pour ça gagner bi jaw wadda galé affaire do quoi parce que mbad ni ko dum gade ba yaltante men ha. Waaw, kono la problème inshallah. Bindal ma ele ay dara so what the food so wuji jebtinoji bernde kedide tout komin nyambe tebe la ciare membe tak to er ko fami wibe hayso gagna falim bindal ma ele ay dara so what the food so wuji jebtinoji bernde kedide tout komin nyambe tebe la ciare membe tak to er ko fami wibe hayso gagna falim min piyatu muso kulol woda rutto kadi min teraɓe coyno babiraɓe ceela bam rap a waɗani rappri mina fijata parani taw sa pari fijje ngara pole aduna foof ne heeɓi men mi nanat soma jaleɗe mbara min bemdam sondu halkat ɗum ko wilde yeah mi senni jomam ana rappani min e ma sen teldi feccere soglo dokkumani so tubo malle pani andumi finno kono mi dekkonani caga siforte ko ma deƴani noon bemjure ko kañum halfi bemdam min jawi ɗum ko gadduɗon gafo ko ñoldam as meeɗa wonde indam dusara ko carriére am hakkunde ɓoccode mollol heewe mabɓe ko partout faskoji mabɓe mom fembita haysono welti asko min komi mbaɗode ladde mbaɗode kewɗe doole nagga mayke rekɓe jeune o yurmoɓe soɓe ñoole bindal ma ele ay dara so wadde food son wuji jebtinoji bernde keɗiɗe tuuti komin ñambeteɓe la ciyare membe taki to er ko fami wiɓe hayso gagna falim bindal ma ele ay dara so wadde food son wuji jebtinoji bernde keɗiɗe tuuti komin ñambeteɓe la ciyare membe taki to er ko fami wiɓe hayso gagna falim uskin bilaki ya rappu hayre lawne sohli gen ñamdur woni mbita ka ƴakko bro usto ndiyam nam pular kalmi sa andaɗo herso ari yetto namdo kam gollal maayi ici joni adana riksaɗi ginani mixage mo ala qualité holko wele mawkinare musique kalmande selbina deƴƴa ɗum ko banggue ndekete lingu holi koye ndiyam wemtonani bone wonde kurangal to ɗum koye hoore memanma koye ɓerde bandi si mayen boy bo kuuli ye ɗo ko tous les réseaux freestyle bo tanga chine no wona trip eko mangue ziyare gayi baahi ñoom bayi zimbo ndiwri diwi yaɓan ko ladde ƴeew ummin ɗum ko haajun maayi koye min mbatti ngat wona majjere moɗon famde ɗo goppade mbappade mbattele gobbe arande wulla ɓeydo sage yo mayde ñofda waɗi garage mbel ko warda mettani dage rap nani hey ko yiɗɓe ɗum te ngala kabir mum ken locataire si lewru maayi waɗan joɓat facture mum rap nani hey ko yiɗɓe ɗum te ngala kabir mum ken locataire si lewru maayi waɗan joɓat facture mum bindal ma ele ay dara so wadde foot son wuji jebtinoji bernde keɗiɗe tuuti komin ñambeteɓe la ciyare membe taki to er ko fami wiɓe hayso gagna falim bindal ma ele ay dara so wadde foot son wuji jebtinoji bernde keɗiɗe tuuti komin ñambeteɓe la ciyare membe taki to er ko fami wiɓe hayso gagna falim